Gila fof kutuɗen. En mbaɗi gen, mbaɗi gen. Eh, grand. Wallahi, ɗo ko ma ɓeyda mbuɗi. Nena Aïssa, nena noon ɓeɗo, nena noon Aïssa, fanta pellu. Ɓe fof ɓe jam. Ar ɓe jam. Ar ɓe sani. Ar ɓe jam kono. Oɗo koye, oɗo on no Aliou maɓɓe. Fof ɓe jam. Papa Aliou, hari ɓe faala jombere kamɓe kam, ɓe faala. Aliou ya, Aliou no ara, Aliou, mais fof jam, no jam, wayi no jam. Ɓe jam, ko peeran ɗo. Sa yi no ɓen. Tawa no ɓe jam di. Assalamu aleykum. Eyi, ko yeeso ɗo waray. En hewta joni, so yeeso ɗo, ko galle ɗe wonɗa. Ko ngal baba bale walla, en hewti. Ngal ɗo? Grand, min siko ɗo hewta hakkunde. Ɗo no woɗi, grand. Ko mbuɗi balde ɗen kon. Fanni, grand. Ɓeɗande, ɓeɗande. Ɓeɗande, ɓeɗande, 25, non. Joni 25? Ƴettantama 25. Ko ɓay hewti an kadi, ettu, addi ko walla. O, grand. Min aynana ko ley pelle. Kono andi aynano ɗo andi ɗo ka. Min, mi sikkuno ko galle ko wonɗa ley to. Eyi, kono ayno ɗo andi, andi. Min mi anndaa ɗe galle ma ɗo. Kono andi ɓay. Ko to mi andi ɗo. Grand, nange no wuli, grand. Muslim. Ambo. Ok, kono. Ya, ya. Gandi. Alhamdulillah. Ya, ya, ya. Ɗo, grand. No moƴƴi, moƴƴi. Ya, waɗi ɗi sakuji. Ɗi ɗo, ɗi ɗo balisi. Ɗi ɗo. A yandi ko mene tangi ɗen dari ɗo, grand. No, andi. Kadi famondira e ma. Famondira e ma. Ɗi ɗo balisi na ɓaɗe ɗo. Ko ma ɓeyda, ko ma ɓeyda, grand. Abo jawra ma sako, ka? Jawra ma sako. Joni ko 100 yaltude. Joni ƴettu 150, ƴetta 150. 150 ko ɗum dari ɗo fof. Grand, hakkunde ma Allah wana, acca nan ɗo an kay, grand, fi Allah. Ɗum nange no wuli moƴƴa. Acca. May, may, joni Allah, joni jarama nange. Ok, ok. Eyi, wi ɗum. Jarama. Inchallah. Ko ɗo wonɗen joni. A jarama nange. Awa, sala de. Ko ɗum waɗi taw si mi haali mi woodi am, mi walla mi heɓa debbo hara mo mi yalta ka marché o, hara ko annduɗo ga seeɗa. Problème alaa, ko mi haalata ɗum, accita hakkille ma ki moƴƴa. A anndi o kadi, ko nde saare ɗo no wayi. A anndi ko, awa, mi haali ɗum ko accita hakkille, yitira ɓaawo, sabu minen min taakiiɗo moƴƴa. Yo, ko woni wo ko accitugol hakkille. Sabu ɓe worɓe hannde, he moylo nani. Faama. Jarama, min kam sa yi mi arani moodi am, o haali mi hewti toon, o haali ni, fima. Ɗo nange no woni seeɗa, man daɗa yewtidɗa seeɗa. Dara noon min mi faalaka ɓeɗo jippo hara nge, ɓeɗo jippo hara nge. Min duña ko noon seeɗa mi haalda. Ella ala ɓawo woni ko mi wiide habbo ma no parɗen. Anndi an ko Gine yewruɗa. Minen ga min jibina menen aga. Ko ɗum waɗi pulal ma ngal laaɓa makko. Ko noon koy, ko noon. Koy lolo rek. Anndi, honde kam mi lanndo ma, anndi fii saare nden ɗo taw? Anndu annda e fus ka. Ɓay minen nganndi ɗe ko haalani moodi an ɗo ɗe balɗe ɗo mi yalta. Eni jooni mi yewta, mi yeeto ma. Ñande heɓuɗa tawi mo ange moodi ma fof yaltude min Allah ala ɓay ɗe welti ha. Ok, problème alaa. Jooni mi haalde fii saare nde woni ko woni ko accitugol hakkille. Ɓay minen ko ɗo min jibina, min njanɗi ɗo, min ira ɗo kadi. Kono si goɗɗo haali ma ette kon tigi haalan ma kon, ko saccitani hakkille ma ki, ya lorto moƴƴo ma. Allah ala. Ñande mi nani fii haalaaji mon ara ela welti. A nanay no ta haw juɓe kay ne wondi ɗo. Allah ala. Min andi ay mbuɗɗi mi anda. Sa andi moodi am ɓe jonni lan ɗo mbuɗi ɓe jali ha ɓe ronki. Ɓe jonni lan ɗa, ɓe jonni lan ɗa on no, ɓe jonni lan ɗa. Ɓe jonni lan ɗa. Mi yejjiti sa. Ɓe famani jo selu ɗon, ɓe anda fii mbuɗɗi selu ɗon joni. Andi moodi ma ko neɗɗo moƴƴo, ɓe neeɓi ɗiɗo. Ko faala ka toppitano moƴƴa, hara noon a jampitaaki mo ko woni o. Ko doyi, kono son kala ɗan soojo. Mi jampitataako ɓe, min ko nene maɓɓe jombi lan, neddi lan ɗo, ɓe ni mi danko ɓe, mi dankoto ɓe si Allah jaɓi. Awa yalla ala de, Allah permiti lan ɗum ɗon. Permitima, hanan ta problème ni moodi an ko galle ɗo. Ok, ko faala ko jam, ko moƴƴa. Ella ala noon. Min kay ko ɓe haalni lan fiyange moodi ma. Sala jomi noon menen ɗo no welda ɓuri an e moodi ma. Kono ta mono de. Non, monotaako. Fotel.